on salminama onon renduɓe ɗoɓe e inde maire e babam Fajara ko min Ousmane Amadou Dawda Harouna Oumar Kaldu haalata ɗo e nder Gulloonga kadi to darimi miɗa haala ɗo miɗa farnori ɗum e maire on heeɗimi junngo ñaamo ko kawam ko babam e heɗɗomi junngo nano ko babam kadi ko miñam ɓen tan kadi noddumi nooti e nder enɗam ɗam e meɗen yiɗɗo yewtude seeɗa e ɓuraɗo andirede Ousmane Amadou Djiba Yero Kuula to e Toronga e ko Oumar Kaldu e kanko woni afo makko ko Mamadou Oumar nenimo ko Kasanke e on woni afo makko o dañi ko ɓiɓɓe worɓe jeegom ñaatu jibinani o ko Sambaylo jibinani o ko Duusu jibinani o ko Aminata jibinani o ko Salou ñaatu jibinani o ko Binta Duusu jibinani o ko Harouna ɓeɗo woni ɓiɓɓe ñaatu e Aminata noon jibini Mamadou Aminata bamum ko arɗo ko ñoranke jeeya ko Gadiabil Gaye Sambula ari ɗo noon hokka Aminata jibini ɗo Mamadou Aminata ɗi ha o sanki o nawti ɓi ko Gadiabil Gaye Sambula jooɗi noon ha hunde juuti Harouna abbi ko baɗum artiri ɗum itti Aminata ɓuraɗo andirede Ndatu okki o Mamadou Oumar mo okki Mamadou Aminata joni ɓeɗo nduɗo suudu on Mamadou Aminata jibini Sambayel Ndatu en jibini Dola jibini Bocar Dakiri jibini Mariama Diam Duusu jibini ko Mamoudou Duusu jibini Yero Duusu jibini Sancio Duusu Yaguba ko baba goto mabɓe ɓe renda nene Salou ñaatu jibini ko Dembanna jibini ko Ndatu jibini ko Amadou Salou jibini ko Moussa Kadja ɓeɗo ko ɓiɓɓe Salou ñaatu Sambaylo jibini ko Hammadi Gundo jibini ko Hawa Fune jibini ko Ansa Siradio jibini ko Duusu kanko Sambaylo o maayi Harouna ɓamti jibini hen Dawda Harouna e Ramatullahi on yaa baaleji to wuuro kawu mum en jarlen ton fiji seya fooli o ƴawtude noon o yani o fawgi ɓe ƴawti ɓe rondi o gaccugol addi ɗo o maayi ko ɗum addi Sadiiɓe suudu Gulloonga mbomri mum yaata yange yaata jarle Hawa Fune jibini Moussa Hawa jibini Korka jibini Rasi jibini Adama Suwadou Ansa Siradio jibini Harna Boubou jibini Bocar Aissata jibini Souleymane Doru jibini Kadja Kissa jibini Doura Diata ko ni ɗiɗo cuuɗi lelori Harouna Dawda Harouna jibini ko Harouna nde Hammadi Gundo maayi o ƴetti Ansata Bobo o jibini Harouna on jibini on ko wiyeteɗo Yero Kuula on waɗani galle ƴettoyi ɓi kaw makko Yero Kuula Toronga ne wiye Djiba Kadija on jibini Habi jibini Amadou Djiba woni babam jibini Mamadou Karimu on leeli ko Keñe Ba nde wuumi soyde fili ko Dawda Sama mawnu Mamadou Kare aranimo ɗon nawti o galle ba makko nde wonno Dawda Harna ko rembe makko Djiba ko denɗi ni woni on ko toon leeli nden o jibini Jaari o jibini Maasi o jibini Julde ɗum woni Julde on wurani o jotti ko juuti o ɓesnani o jibinoye ɓiɗɗo ɓe nangi ɓe woppi Mamma Jamme baylo maɓɓe en jogino debbo no itti ɗum Daboya no wiye Alamuta o innira Alamuta sa nani Alamuta noon mallin ko ɓe wi ko nanggu e Allah ɓamti o jibini ɓiɗɗo debbo Dawda Baylo no jogino debbo no wiye Lolo on innira Lolo sa nani Lolo noon ko koode ko ni woni kamɓe e Kaldu rendi baba Kaldu neni mum iwi koye galle rangaɓe he mansakoji on saha ko baaleji hoɗa ko Cincu hoɗa ko Weli Ngara hoɗa ko Bojar hoɗa Allah malam hay goto anda on jibini Kaldu jibini Oumar Kaldu jibini Hawa Kaldu jibini Binta Kaldu jibini Ansat Touré
resno ɗum koye farabaɓe he wiyeteɗo Ablaye Jinde kanko jibini Amadou Tidiane Culal on waɗani galle. Binta Duusu jibini Jorare, jibini Sira Ali, jibini Cissé. Hawa Kaldu on ƴettuno ɗum koye nder rangaɓe he wiyeteɗo Bocar Ansata o jibinani ɗum ɓiɗɗo debbo ene wiye Sira Wumbare o maayi noon o ƴettaka waaji goto iwi Fuuta to wiyete Guuriki Koliyaɓe ene wiye Sama Ndiaye ari ƴetti o jibinani ɗum ɓiɗɗo debbo ne wiye Ramata Sama Ndiaye e Moussa Sama Ndiaye e Ramata Sama Dieynaba Sama Ndiaye. Ramata Sama Ndiaye on ko min dariɗo ɗo miɗa haala o mamam gorko jibinɗo nenanmo ƴettimo nawimo Toronga. O jibinani ɗum wiyeteɗo Hammadi Bocar, Siré Bocar, Kanni Bocar, Dawda Bocar, Famata Bocar, Dieynaba Samba Bocar ɓuraɗo andi yeyde Jibeyil o resa ko lele kon wiyeteɗo Bayal joginowo o sankima joni ɓeɗo. Oumar Kaldu jibini ko wiyeteɗo Ousmani Mabo, Penda Mabo, Moussa Diamme, Biro Mabo ɓen woni Bankuba. Jibini ko Sanso Duusu e yeruɗo Mamoudou ƴettuno ko debbo ɓi kaw mum sawndiɗo ne wiye Ɓooyi Mane to Gulingina ko Demba Kadija feri ɗo hoɗo e Gulingina o jibini Ɓooyi Mane jibini Souleymane Demba ɓi Ɓooyi Mane o ƴetti ene wiye Haaji jibini en o wiyeteɗo Ansatel Mamoudou nde o maayi nde yeru ƴetti jibini hen wiyeteɗo Maasi jibini hen wiyeteɗo Julde jibini hen wiyeteɗo Duusu inir Yummu jibini hen Yaya jibini hen Hasana Haaji ɓeɗo ko ɓiɓɓe yero mawni ko baba goto makko no maayi ne wiye Yaguba o ɓamti ɗum jibinano ɓiɗɗo gorko baylon tafaynoɗon no iwi Hawre ne wiye Sama Ndiaye o inniri ɗum o jibini ɓiɗɗo gorko on kadi inniri miñum ne wiye Malgui Ndiaye ɓeɗo woni suudu Duusu to Dalafin ɓeɗo ko yaalalɓe eyyi Allah jarama on jarama mi weltima noddal ngal. A haali askoji ɗi fof kono min jiiɗi garta seeɗa e taariki wuro ngo kadi e hol guure ɗe ganduɗa gimmima ɗo saabu wuro ngo mi nani ko ɓurino ɗo hol guure ɗe gimmiɗo ɗo koɗo e nokkuji goɗɗi askoye jubbande. Demba Kadija ko ɗo immi hoɗo e Gulingina. Samba Dokku ko ɗo immi hoɗo e Denduɗi. Maliki Muudu ko ɗo immi hoɗo e Soyde Fili. Maliki Muudu ɓen won Tumbi Fara. Samba Dokku won maɓɓe ene heddi Tali Bajji wore maɓɓe yeehi Madina Gounass. Eyyi Demba Kadija on woni jibini Ɓooyi Mane jibini Oumar Safi jibini wiyeteɗo Husseini on hoɗi ko Sadatu kanko e Souleymane Demba jiidi Yumma e Baba. Souleymane Demba afu mum wiyete ko Bocar Ñaama rewi hen ko wiyeteɗo Amadou Belal ɓe rendi baba ɓe ko baba goto caggal mo ƴetti ɓe woni sansandi caggal mo ƴetti debbo ɓi Ceerno Demba ene wiye Hasinatu on jibini en o Mamadou Binta jibini en o Ibrahima jibini en o Ansata Hasinatu jibini en o Adama Demba o maayi Sandianko taw eggi Gulingina hoɗoyi Sandianko o maayi toon ɗum woni o Amadou Fodio ƴettimo nayimo Sansandi o jibinani ɗum ɓiɗɗo debbo no wiye Dindi nde o maayi ne accuno baba goto mum no wiye Dembalodi ƴetti o jibinani ɗum ɓiɗɗo gorko no wiye Ibra Hasinatu ɓeɗo ko ni yaari Sansandi ɓe koto wuro ɗo immi wuro ɗo immi leliɗo ko holon kono kadi holko mbawɗa leliɗo ɗo o wiyete ko Salou Ñaatu o leldiɗo e ko wiyeteɗo Ama Dawda Haruna ɓuraɗo andirede Ama Djiba tani ko Haruna e Salou Ñaatu jiidi Yumma e Baba Salou Ñaatu leliɗo Haruna jibini Dawda Haruna jibini Ama Djiba leliɗo on jibini min Ousmane eyyi Amadou Dawda dañi ko Haruna woni afu makko eyyi men teskidi so nodduɗen mo wiya Tokara Baba afu baba mum Tokara mam mum on dañi ko Bocar Haruna dañi ko Habi Haruna dañi ko Moussa Haruna dañi ko Mari Haruna on accani o dañi ko wiyeteɗo Samba o dañi ko wiyeteɗo Amadou Guri o dañi
ko boobo on woni kodda makko on woni joom suudu jeewam min dari ɗo miɗa haala ɗo fewtuɗo e ma miɗa haala ɗo haal hoorema haala min Ousmane Amadou Dawda Harouna haal miñen ɓe fof eyyi o dañi ko menen worɓe min Ousmane Amadou o Mamadou Amadou o dañi min Ousmane Amadou o dañi Oumar Amadou o dañi Dawda Amadou o dañi Bocar Amadou o dañi Bourayma Amadou o dañi Salou Amadou o dañi Ablaye Amadou o dañi Adama Amadou o dañi Kuula o dañi Souleymani o dañi Ɗayiru o dañi Ama o dañi Abdoul Habib woni kodda makko to worɓe on go togaram to bange rewɓe o dañi ko afu makko debbo wiyete ko Farmata ɓuraɗo andirede ñaaro on woni afu makko to rewɓe e Safiyata Amadou Aminata Amadou Fatou Amadou ɓuraɗo andirede Fatou Lolo e Ramata Amadou e Hawa Amadou on woni kodda makko to rewɓe e Kadija Amadou eyyi ɗum ɗo miɗo faami ɗum nde wonno komi acci haɗaɗo haala joni haala ka ɗumini eyyi ɗum ɗo joni nde wonno docteur koko accinimi haala sona ɗum fofof miɗo wawi ɗo haalde wayluɓe e Sadiiɓe eyyi gorko joni noon journaliste Amadou Salou dañi ko wiyeteɗo Salou Amadou Salou dañi ko wiyeteɗo Salou ceɗɗo on wuurani o dañi ko wiyeteɗo Bocar Sambarde o dañi ko wiyeteɗo Saydou Mamadou o dañi ko wiyeteɗo Hawa Fune o dañi ko wiyeteɗo Sambaylo o dañi Harouna o dañi Oumar Kaldou o dañi Dalla o dañi Allah Sow ɓuraɗo andirede yeero Gulloonga ɓeɗo ko ɓiɓɓe Amadou Salou Moussa Kadja dañi ko Daouda dañi ko Dembanna dañi ko Rasiyel dañi ko Goudoyel woni debbo Saydou Mamadou wuurani Rasi joni woni Dugge ɓeɗo ko ɓiɓɓe Moussa Kadja Dembanna dañi ko Yero Mari o dañi ko Mamoudou ɓuraɗo andirede Mamoudou Hawo o dañi ko wiyeteɗo Djibi Hammadi o dañi ko Tabara Demba on ɓiwum debbo ene dariɗo e nder batu nooti ko erango eyyi ko ni ɗum sifori julde baylo maɓɓe o dañi ko ɓiɓɓe worɓe joyo wiyeteɗo Allah Sow Mamma Jamme Boubou Kama Fune debbo makko goto dañi ko wiyeteɗo Salou Julde Dawda Baylo Farmata Kadija Kumba Kadija Taki Kadija eyyi e Dawda Baylo eyyi Gudirnaɓe Mamadou Aminata e Bocar Dakiri rendi Baba ɓe jiiɗa nene eyyi Bocar Dakiri jibini Alassane Bocar Dakiri jibini Souleymane Bocar Dakiri kanko jibini yimɓe amen wonɓe Guriri ɓe jibini Souleymane e Fatou e Hawa e Ansata ɗo saha noon nde wonno cellal ala komi haɗaɗo haala joni eɗen wawi yewde ɗo joni Allah jarama mi jarama nde wonno oɗo so miɗa yiide ɗum ala kadi so yamiri ko hokkinam konngol yimɓe ko heewi fof mi haalata eyyi nde wonno oɗo mbatu Allah waɗi yo ko kanko woni sababu ko babam ko kawam kanko walli en ha oɗo mbatu dari saɗa ɗum rendide hono ni mbatu so wona kanko wonaynoɗo mbatu o yaata kadi min ila ñande babam maayi nangue mum natti jowuragu ko kanko mi tinani tan ha fewni kayitaji am o wi ko am woni chef de village Gulloonga sa yi kayitaji so wiyama fewne e oɗo diwan e nder commune amen o somin immi tan mi atto hebde ko jinganaɗo fof noon foolay mbimi wuuro ngo e ko honnoɗo ko mawɓe ɓe o haali ɓe gila e Salou Ñatou en Harouna en ko ɓen konnoɗo kono sakkitte nde wonno koye jamanu hareji konuji ruggoji wonno nde yeehi ha doga goto fof yeehi ɓe arti ɓe jotti nde mawɓe sanki Sadatu hoɗi a 1962 hewɓe noti toon on waktu bam makko woni ko Gulingina ɗum noon bam makko tan sakkitiɗo arde hoɗi ɗo Allah rokki ɗum barke gonɗo ɗo
sabu nde arata ɗo nde ɓeɗo sukaɓe wonɓe ɗo ɓe ko kanko tan ari ɗo presque e seeɗa e maɓɓe jibina Gullinguina ko kanko tan ari nden taw wuro ngo hoɗino eggi ha laaɓi nde bamma ko ara sakkitoɗo arde taw wuro ngo hoɗi eggi ha laaɓi bamma ko arti jottiɗo beela aɗa wawi artande sababu eggugol ngol eyyi andi sababu eggugol ngol mbimami ko sakkiti ko hareji mawɓe nden andine yimɓeɓe tan on jamanu mawɓeɓe ko gande ɓuuri hewde heewaka yimɓe kono mawɓe golle fof memetake so tawi ɓen mawɓe kapti tan toɓe gonni ɗo koko dayete nde ɓe daayi ha nokku o wilti bammakko Amadou Djiba wonno ko joom barke Allah andina Allah hollirimo yo artuɗo o wurtina en ɗam o wurtina wuro ngo ɗum woni ardemo ɗo o hoɗa ɗo en ɗam fof wurti Sadiiɓe fof wurti sabu so tawi ngoɗo wuro eggino ha laaɓi ngo hoɗani eyyi jomum en ko Sadiiɓe kono tawat hande en mbawa ɗo rendude tawanno sen ndendiɗo hande ndendeten tan koye less leggal en mbawa rendude e nder wuro ko galle goto woni ɗo kono ko wuro ngo annduɗa ngo hono mum weeɓani won ɗo sabu hunde fon ɗo hande sukaɓe no woodi taniraɓe no woodi jatiraɓe no woodi jawdi no woodi caɗele ala barke o adi ɗum wadde somi faami kala Sadiiɓe falde nde ɗo ko ɗo woni wuddu ndu ginni kala guinnitirɗoɗo so Sadinke nde kaaso sambala hawa egga yimɓeɓe carodiri toon boni foof sabu min jibini mamam ko biyeteɗo Pullo Sama on Pullo Sama ummi ko kaaso addi Pullo Sama o nde o arata o ummodi ko kaaso o rewi koye ñiiwa o wari mbo wuro seɓɓe no wiye Gukka kanko woni ɗo ko ñiibi tan o fellata ɓe battimo wiide Pullo Samo Pullo ñiibi wuro Sarakulleɓe nden o ƴeppi ewa Mamoun baba men on jibinanimo ko biyeteɗo Saydou Pullo e biyeteɗo Bocar Pullo worɓe ɓe ko ɗiɗo Saydou Pullo on afroni Adama Saydou afnori biyeteɗo Mariama Kaldu o woni debbo babam kuuɗa sansandi galleji men sansandin ɗi kala ko woni toon oɗo mbo mbimi ɗo joni ɓi Amadou Belalo Amadou nene mabɓe ko Ansata Kuule wiyete Ansata Kuule ko kaw wiyatam min e nene makko mamiraɓe men ɓe jiidi yumma e baba galle fof meɗen goɗɗo sansandin koyngal maɓɓen ɗon galle fof ko Kuula woni sansandin Kuula noon e babam ko Amadou Kuula e Funne Kuula kamɓe goni baba goto ɓe jiida nene Amadou Kuula jibini Kuula en Funne Kuula jibini Amadou Saydou o jibini Dawda o jibini Kadija o jibini Mamadou woni kodde maɓɓe on jibini noon galle oɗo e galle goɗɗo sansandi e diwan o pop ɗo ha Kayan fof ko galle goto kono titaro no mbimi on ni minen fof min titorto ko Gulloonga eywa ko weltare tan hande hasoko goto arnoɗo min Abdoul Karim gandiraɗo Abdoul Mamadou Bocar Pullo to jiiɗa sambala hawa tawat hande miɗo welti ko yettode ala no fewi ko ɓiyam gorko biyeteɗo Saykou Oumar on Saykou jibini ɗum ko Dawda jibini ɗum ko Amadou e Mamadou jiidi yumma e baba ko on waɗi créé groupe o yidde wurtinde en ɗam ko waɗi ko noon koko moƴƴi e ko ɓurno Allah andi ko moƴƴi e ko ɓuri moƴƴude kono ɗum ɗo wiyami ɗum ɗo ɓuri moƴƴude oɗo ñalawma hande eyyi enen fof noon eɗen jetta Allah eɗen jettira Oumar oɗo Ousmane e miira mum dariɓe ɗo ɓe e rewɓe galle o dariɓe ɗo ɓe e enɗam notiɗam ɗam e kala gonɗo ɗo e yimɓe meɗen eɗen calminaɓe eɗen weltano Allah eɗen weltanoɓe o mi andano ko min jiidi eyyi kono hande mi andi saabu mi yiidi joni e ɓiita Tabara o so mi haalnimo nane mbimi nene makko dartuno ɗum ko mawnam ngo nenam e muɗum jiidi yumma e baba
bo baba me bamum jiidi yumma e baba on dartuno ko de baba makko yeyi Gudiri Alpha Oumar toppitimo safara toppitimo o hokki ɗum aadi mi hokkete tabara ko ɗum firti jamal mawɗam mo Alpha Oumar totta on jibiniɓe kanko tabara minen gonduno ko sugalel ɗum komi cugalel minen gonduno to tonte ko kamɓe ɓe tonte ko minen miɗen kare hande weltima mi yiiɗo yimɓe heeɓa kanko on ko baɗam mi andanomo mi haalnimo ɗum ɗo nani en 67 mi waali galle maɓɓe min daaɗo tabara ne yiilo o heptinani min mi heptinimo calimi haalande tabara ko Abdoul Karim won ɗo kono yiweti nde mbimi o ko min Abdoul Karim o di omo marɓiyam Abdoul miñam ɗima ha ko min noon bisimilla moɗon on jarama Ousmane a jarama yallah yoɓ a weltama ane miña hen. Assalamu aleykum bandiraɓe to wuuro Gulloonga ɗo e bandiraɓe diwan Gulloonga fof ɗum woni bandiraɓe arɓe ɗo e notiɓe ngal ɗo dental enɗam woni Gulloonga ɗo notiɓe pour affaire dental enɗam ɗum woni bandiraɓe Gulloonga bandiraɓe Sahadatu bandiraɓe Dalafine e bandiraɓe Touré Kounda e bandiraɓe Bankuba e bandiraɓe Sansandi bandiraɓe fof ari ɗo notade e dow anniyaɗo ɗo pour affaire dental e enɗam pour wurtinde wuuro Gulloonga wuuro mame amen Gulloonga e ɗo ko mamiraɗo amen banggal dewol e banggal gorol eyyi ko ɗo ko woni ɗo ko wuuro Salou Niatou wuuro Salou Niata ko ɗo hen mamiraɓe ɓen fof ko hen yalti alors ko ɗum men arno ɗo dental muɗum e min jarano no feewi miiji ɓe ngo miijo moƴƴo woni Mamadou oɗo wiyete Seydou Massi min jarama no feewi min jara kadi Fatou bo Alassane Bocar ɓe dakiri minen salmini ɗum no feewi minen jarno ɗum minen salmina kadi hawa Alassane Bocar e Bocar dakiri minen salmina ɗum no feewi min weltima kadi e no ɓe waɗi o initiative ni oɗo initiative moƴƴo rendima minen enɗam ɓe foof min yitonira min andotira anani de min ƴeewa nomin wuttiri wuuro mamiraɓe men ɗum woni wuuro Gulloonga e ɗo woni cosaan mamiraɓe men ko fati e dewol ko fati e gorol mi salmini on ngal ko rendinde enɗam a haali Gulloonga joni noon e subaka o holko teskiɗa ko waɗa e subaka o e tonngol e subaka he nde min fini taw komin yeehi taw komin juuroyi wamude mamiraɗo amen o ɗum woni Salou Niatou e wonde ɗon kadi hay Ama Djiba kadi ko ɗon woni sakki wonde bo ɓimo woni ɗo hande jowuro o woni Ousmane Ama Djiba ko ɗon jeeli kadi e sera Mamoun Salou Niatou e ɗum ɗon min waɗi taw ha gasi anani de min mi duwaniɓe anani de e Ousmane ƴetti ɗon konngol anani de fayde on o wontata min no wayno ko Mabel Guissé dari ni o askini cosaan o ha laaɓi goto fof andi ko jiide goɗɗo tuggude Salou Niatou ha less suuɗɗi fof o haali haala muɗum te min weltima no feewi goto fof andi ko jiide e goɗɗo e bandum wadde hande ɗo kala renduɓe ɗo jeeyaɓe e enɗam ɗam mon fof andi ko jiide e bandum wallahi ɗum ko ɗum woni gonga kala renduɓe ɗo hande andi ko jiide e bandum kala renduɗo ɗum ko guure ɗe fof noon guure taari ɗo Gulloonga ɗe fof hande te ɗum woni sababu de dental amen ngal pour vraiment goto fof anda ko jiide e goɗɗo o goto fof anda vraiment ko rendi e goɗɗo o pour vraiment min wawa wurtinde kadi wuuro amen cosaan ngo umungol Gulloonga eyyi wurtinde wuuro cosaan ngo ene jeeya hen nane on kaali caɗele kewɗe nen e wuuro ngo beele aɗa wawi limtade caɗele wuuro ngo eyyi caɗele wuuro ɗe kam ene woodi d'ailleurs même sa yi wonɓe caggal leydi ɓe e ɓe yiiɗi wadde ɗum ɓe waɗa formé fedde e fedde nde ɓe wawa dartude partenaire uji wawa dartude balle e dow laamu ngu ko pour vraiment caɗeje no wuuro ngo pour wurtinde wuuro ngo il faut wuuro ngo dawa waɗde désenclavé lawol ala wona banggal hirnangue wona banggal funnague wona banggal sahal wona banggal ɓaleri no lawol ala pour yurtinde Gulloonga pour Gulloonga heeɓa lawol yimɓe fof wawa tawne wawi yettade ɗo ɗum ɗon ko goho ɗiɗi ndiyam kadi ala ndiyam fayde on ala ndiyam noon sa nani gurdam ko ndiyam kadi ala haala kadi noon éducation kadi mais ɗo kadi no sohli école no sohli dispensaire ɗum fof ko caɗeje ɗo e ngol wuuro ɗum ɗon fof vraiment réseau téléphone te hay réseau téléphone
anani komin arnoɗo ila hanki ha joni hay goto haaldani e wonɗo caggal leydi ko manque de réseau so nan réseau no wonno ɗo hannde tawi kono komin waɗna noon ɗo kamɓe to direct kamɓe ɓe andat kono sa yi hannde komin waɗi ɗo ko ɗeɗo balɗe ɗiɗi hay ɓe tinani ɓe anda ɓe nanani kamɓe wonɗo caggal leydi ɓe c'est parce que réseau ala e wuuro ngo ɗum ɗon noon c'est très important e foti kadi ɗum ɗon wattude ɗum kadi e caɗeje wuuro ngo joni hol eran kuccinɗa e état sénégal helmi huccinmi e erango sénégal surtout noon e maire commune o ko wiidemo wondema iyade waɗi compétence uji vraiment ko maire o jogui ɗum ɗum woni hoɗum compétence éducation nationale ko maire jogui ɗum mi haalnima ɗo joni joni e dental amen ngal mi wima wonema vraiment monsieur le maire ɗum ɗon hankkadi wonti ɗum ko dongal maɗa affaire éducation ko dongal ma affaire santé ko dongal maɗa anedi hay désenclavement normalement ko dongal ma par ce que an haalata an yettitta to foti yettede ɗo pour ara ɗum woni déjà ɗum PNDL en woɓɓe kañum instance uji goɗɗi to annduɗa to yimɓe wawa heɓde désenclavement pour heɓde piste de production ou bien heɓa goudron o wi so Allah jaaɓi ma o toppiti ɗum no hanniri eyyi kanko maire o kam vraiment o wi wonde ma o toppiti ɗum no hanniri eyyi so Allah jaaɓi ha ko wawi wadde hen ko ha ko wawi haalde hen ko ma o yettin to foti yettade ha ɗum ɗon fewne min lamdi kadi wonɓe caggal leydi ɓe kadi no ɓe waɗiri heewi oɗo initiative ni no ɓe heewi ngoɗo miijo moƴƴo ni yoɓe heeɓ courage vraiment ɓe waɗi to wuuro ngo jo wuuro ngo no yaara yeeso jo wuuro ngo no ɓamto jo wuuro ngo no wurta ngoɗo miijo kay ko tawaɗo hikka mbo wuuri fuɗɗa tan kono so Allah jaaɓi koko continte ha ndeme ko nomin yiiri ni ara ɗo eyyi ko ɗum woni miijo men ngo so Allah jaaɓi minen ɓeɗo wonɓe France ɓe miijima wonɓe caggal leydi ɓe miijima miijo ngoɗo kono wayno ko miijo amen ɓe miijiɗo ɗum ɗon noon ko Allah min duwoto tan ko Allah selin goto foof Allah wurno goto foof ha goto foof tawe wona hikka wona mbo wuuri wona mbo wurti minen continue ligguey a jarama